Tuhu e bandiraɓe sehilaɓe ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamin. Ko yettude goto kala e mon e wiide alhamdulillahi rabbil alamin e golle men jahoje ɗe. Min kaali noon min kalti alande min kalani kadi alande min kaltani. On jii gila golle ɗe gartira faade ñalawma hannde o on jii eɗen ɓeydo kono ko wiyeno ko waɗiraka no wiyeno ni. Woodi hen ɓe Allah jingani walli ene mbaɗa no wiyano no wirano, ɓe hen ne mbaɗa no wiya no wirano, ɓe hen kadi mbaɗi hen balle mum fodde bawɗe mumen no fotno. Goto kala ene feñiri mbadi muɗum. Ko heddi ko no heddiɓe ɓen kam ɓe donki tan famde geɗe maɓɓe. En naati e galle golle addi en ko golle, en naati addi en ko wallodirde. Min gacca haajuji amen min ñalla 7 heures subaka ha 2 heures matin o jeemen eɓe 7 heures ha 2 heures matin o jeemen gollo. Wala saha so yunti amin jiya ñalawma kurɗo mbuuɗu min jiyani, mbuuɗu de min jiyani. Wala saha joɗɗa baltati mbuuɗu a yiyani te ka ñallu gollade acci haaju ka korɗo no yimɓe kuurita ni. On jii korka holno fuɗɗi hande eɗen jahara e balɗe 29. Hande ena yaara e balɗe 29. Ena hanno ballowo ma so wayni yonti ƴetta kalma tottama mbiyama waltiro golle ma jahoje ɗe. Ɗum ronkama kam ko kalduɗa e makko kam waɗ ɗum. An jeeyi kalma goonga moftu ha tiiɗa, kono ka jeeya ko kalduɗa e makko addaɓa ɗum aduna waɗa haaju makko ɗi. Kono an kalma mofta kadi kalmakko kadi mofta kadi ɗumen nanni cer. An kalma ya moftu kanko kalmakko kadi ya moftu kadi. Te ko joom haaju no mani, ko ñamowo, ko joom haaju, ko joɓo courant, wifi, connexion, gaccuɗo haajuni walluma. An gonda e on 7 heures ha nangue muta an jaaha kumtoyoɗa gaccama ɗon fodde balɗe 29 e wondema ko ɗon. Alano ciftortama kam ƴetta so buudel ma gotel mbiyama nda so tandarma goto ɗakka. Aɗa yiya waɗanma ka waɗa hoore ma, aɗa heɓa bandaji ma, aɗa heeɓi nokkuji ma, aɗa fofti aɗa tampani nanna e portable ma keroɗa kennoya waɗanmani ha ñalawma hande o waɗanmani. An donka ƴettude hay mbuɗu ma tan mbiyama nda waltoro haaju ma o. Kadi no kalɗa makko yonta kadi hay ɗum ko onon ko yiide. Ɗum an nag ceerno hole mon jaɓowo gollo lewru maayo salo yoɓe ceerno. Ɗum namdimi goto kala e moɗon. Hol jaɓowo gollo lewru maayo salo yoɓede. Onon on kaldama lewru, so lewru maayo ko ɗum mbatta mbiɗa e nanɗa jaɓɗa natɗa e weluyema ko an wela naati. So wiyama noon kala mo yoɓani yo yaltina bowal, hersinima ceerno, hersinima e haala. En hersini haala boom kala mo addani yo yaltin bowal, hersinima haala. An aɗa andi ka gaddowo lewru way woɗɗude ni balɗe 3 ni wayi woɗɗude ni ñalawmel gotel donka dañ ko mbaɗɗa galle. Ti an ka dawowo ka dañowo a dawa a daña ciftoraka jomum tan ko ñana laaɓi tan ciftata jomum. E waɗa makko ka waɗanma ka waɗa hoore maɗa acci haaju darani on haaju moɗon ene humni aadi o kalne fini ko ɓitta ɓili fof ɓitta ɗum hen ɓila ɗum hen addana on. Onon dawon dawi moɗon gonon e haajuji moɗon oɗon kumta haajuji moɗon. Kanko noon mbaɗa kanko jaaka e moɗon maccuɗo moɗon darniɗon en gollon jamma e ñeeso ɗokki hiiɗe. Oɗon gandi ko jogiti ko jawdi nawata ɗum yeeso. Courant so yonti so jawdi arani no waddata hen o anta hen. Wifi o so yonti oɗon gandi wifi o ko yoɓata foti ko 26 900 par lewru yoɓata par lewru courant ko
famɗi fof ma waɗi hen 20 000 francs e nder cartel guel jiida e connexion mo cotta portable e so courant kuppi walla yalti galle o ko jawdi so portable boni mbatta portable so boni mbatta ordinateur boni mbatta gueɗe goɗɗe bonoje ɗe oɗon gandi kam gila 16 4e mois 2016 wona hannde eɗen gollo gueɗe ñi eɗen gollo eɗen jiiya eɗen ɓeydo kono ko ɓeydoto ko ille tan naɗɗo fof tan ɓeydoto ko ñoofade ñoofo tan ñoofo aɗa ñaafa ɓuri ko batta ñalama goto ko ko ñalama goto batta kanko ne waɗama kala ñalama waɗama ñalama ha won caɓatiri ñalawma ko ñalama goto dawantama ko ñalama goto dawantama an woni ñetta temedema 4 mbiyama nda ɗum woni dowlema an ñala hen kanko noon gila goo lewru omo dawatma goo lewru ha caɓatiri lewru ñe fof o fina o dawa hirdo o fina o dawa hirdo o fina o dawa hirdo o wonda e ma noon ha lewru maaya anne aɗa yanna lewru maayi jaha jomnoyɗa kalma mbaɗa e poos ma jokka haajuji ma so arani noon ene namde ɗum ɗo arani leeli arde naggam e naggam taw so ari noon deƴƴe deeƴe so arani namde ɗum no wawata gasde min kalti kala ne yimɓe garti cikkete mataw hankkadi golle puɗɗitima lawol gotol feewi jooɗi moƴƴi dental diina ƴokkude hen yimɓe on jii ɗum ceerno ngal journal ngal hon yimɓe on gandi no foti ceerno ngal pulal ngal arab ngal fof ko yimɓe goni hen jiida e dental diina tv ngal ɗon ujunnaje 950 walla 9 noon to mofti jiida Facebook woni toon yimɓe ɓe fof naftoro golle jahoje kala pinɗen amin eto dañande on koɗe nafa on min gadda min pooron ɗon jehon ha garton tawa ɗum ɗon majjirma potalma bona jaha gartoɗoya aɗa jangga aɗa jangguine aɗa wawa aɗa yaha hajuji maɗa aɗa suuɗi nder to cikka mataw a suuɗaki sa yiya funti neɗɗo ala hay goto wawa funti neɗɗo min puntani minen puntani on jaggugol wona funtugol ma tan nanga force ko windete ma tan binda force ko haalte ma tan kaala force ɗum kam ko wona politique ko ma kaala ko ma binda ko ma mbaɗa yetto sa woni fañaga arta e moɗon ɗiɗo bandaji garaje mon kilo ko korka ha ñam hande oɗo on keɓa darsuji oɗon keɓa tafsiraji oɗon keɓa journaluji oɗon keɓa jangɗele pulaar arab fof oɗon keɓa kala piddo oɗon keɓa on noon keɓon donc hebnude on keɓon seeɗa mon kay mbaɗa hen seeɗa ɓuri bonde fof ko wasa wadde hay batte nde an jooɗɗa gueɗe gartuɗo ha ñalama hande o mbuɗuma warjinama nata e galle ɓen kam tinni ne mbaɗa fodde mum ne poti ni kala lewru maayi patta ha mbiya waɗ ni woɓɓe hen ɓe andi kafof andi ɓe pat lewru mayata ɓe mbaɗi woɓɓe hen mbatta lewru ni ƴewta ko mbawi tan doole mum gadda balla dental ɓe fof toon am jiiɗum toon ɓeɗe gara tan ƴetta ko mbawi e doole mumen gara balla dental ngal anje ngal taaya sabu aroɓe addoɓe ɓe kewani aroɓe addoɓe kewani to ene ɓe kewani noon enen hewɓe en nokki wallude ɓen ha ngal taaya kadi mbatten min jeeya koye amen min jeeya courant min jeeya wifi min jeeya connexion min mbako arda min ballude soɓi Allah on kadi to monto keɗɗon koye wallude ngal wallito ngal ko haalda ko so yonti mbaɗon ɗum ko haalda ko so yonti mbaɗon ɗum taw hay goto fatta hay waɗ ɗum ko waɗɗima ko hoto fata ha kalanda ɗum min ko waɗɗi min ko amin mbaɗa ko waɗɗi min ko minen kala min pini amin gadda ko waɗɗi min ko e mon heddi ko yaawa leela ala ñalawma garɗo on keɓani wa sahan to golle kewri min toon aɗa fewna ga aɗa fewna to no gayinta golluɗo ha ndinna ɗum kadi mbatta audio kadi yetto on ɗum ko filto molto mawɗo won ɗon kono noon mo anda sono kalanama ɗeɗo golle no gollirte ha keɓonɗe ko nder tampere itawi tan gueɗe gotel min jaaha min juuloya walla min birdoya walla min ñaamoya gasi amin hen koco amin pewna ene ara oɗon teltel
dental diine teltel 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 ngal journal ngal teltel teltel ngal pulaar ngal teltel teltel arab ngal teltel teltel to dental tv teltel youtube teltel tan teltel teltel tan gila goo lewdu haaluru ma teltel on kadi nden ko non ko rennande jomum hay hunde ko waɗe barbe muɗum miyo o giɗo mon miyo o ko sehila men o ko banda men ala ko bande ko sehil ma ko giɗo ma aɗa yiyama aɗa darama andi ko neɗɗo o arta woyto ma o arta haalama haaju makko te ani ko joom haaju o yarama o woytuma haaju makko o an andi haaju makko o mbaɗanama taw haalanima haaju makko o a ronki heɓ ɗum kam ƴettu kam haqqe makko dokkamo haqqe mo kalɗa e makko so yonti kam tottumo araye lebbi ma rendin lebbi ma dokkamo ko haqqe de a ñamlaaki ɗum a rokkani ɗum ko kalde gan kaldeɗa nanɗa jaɓɗa mbiɗa windam nannam kala serɗeji ɗi mbiɗa eyi ɗum no so yonti noon andi a wawa yaltu jiya haaju ma jalta jiya haaju ma ko masa heɓindital kono yimɓe wiye ko naggam woni hen naggam woni hen naggam woni hen on naggam no sikke ma to heeɓi ha heewi kono ko ala ko allah ne seedi ko ala ko sum haalni on kurat mi yaha sa mi yaha hami ama mi hanno dawtande kay o kam sifta kadi adduɓe ɓe kadi mi siftoro ɓen ceerno wasami jooɗo mi ande hoore mi ana taw gollam ngal ko jawdi nam ndi mi ala ɗum ɗon mi ñamloy waɗa hen ha ɓe gadda kadi mi watta ɗum ɗon ɗum ne jooɗe dental ceerno dental ma ñamlanɗa dental baɗanaɓe kadi jangguina ko baɗanaɓe fofo baɗanaɓe ko dow dena ko defaran nden dental wiya nden ballen eɗen jiiɗi ko watte ko ballen ngal yahata yeeso en jiiɗi aɗa gaccal ngal ndeƴen jokke gofaji muɗum ko ñe foten haalta welani ñe fof gara kaala ha tampa gare gadde nder yimɓe tan gare gadde welani an ka gaddo addu haɗa wawi addu ma ko addude adnede addu ma ko addude adnede wadde gadda haɗama adde ta addi kono min de gacca hakkide o sahade machallah ko ɗum nafata an machallah hawnden wonmi i gacca hade lodi ko faɗi seeɗa accu ha tan gasi yiilama ɗum awon tawi jomuɗum wona salminade wona hay hunde wona hay batte so arani noon yimɓe gara ene pelma woy sayo arani woy sayo addani ka sa addi kadi noon kayade a wallidiɓe ɓe ko kewani aroɓe ɓe gaddoɓe kewani enen wonɓe hen ɓeɗen keewi machallah nden jingen poolen sen dendani en jingani en ballani en jahata ko nawata ɗum ko eɗen gandi e majjani ko jawdi hande kala ko jiiɗa ko jawdi nawata ɗum hande ɗum noon so emin darima ga amin gacci haaju amen kala ko jooli e weehe min jaaha ha to min jiira hamin jiita min pewna hamin gayna ittete ko fewne kole ha wonta lefol moƴƴol jurgol yetto on toon gila goo lewru koko ha joni tawta saji moɗon en rewdiri e yetto heɗo aɗa hennoya lewru ma noon tan ñofoɗa julde yonti nan noon oɗon yii julde yonti jomum ko juulowo ko joom ɓesgu oɗon jooɗi oɗon daara jomuɗum kadi ha noon juule garon juulemo wuuri o jallon jaafo o gacci hakke ɓe mbattimo wuuri hol nafat muɗum on jii jomum ne wonde mo joma so kiiti ha joni kadi ñawa moƴƴo jon kadi garon ɓe juulemo wuuri ko woni hol nafat ɗon aran addu hunde mbiyama nda o wiye nda rendo sara makko ɗo o waɗi haaju makko ɗi eyi o haaju makko ɗi ɗon gani gonga ne suuɗaki ceerno ko gonga ko funngini bowol to so tawi ñalamaji koko yonti ndellon ballan jomum ko horridi taw wonani ara huccude wona ñaago on taske yonti kolko yonti daka yonti ɗum fof ko ñalamaji moƴƴi dendinan ɗum haɗa yettade kono gaccen ha yetto so yeehi nangga e labde yo fewde yo wani yo wato ni ene wayen wayata noon o ñe fof ne wayata noon so tawi mi noddimi haalno jaɓɓe nene ceerno on son kaalimi haal nana men jaɓa o so nanama haalama haala nane jaɓi son kaalama haala nane jaɓi dental diina tv ujunaji 9,550 nan to mofti ɓe fof nan toon joowi e deƴƴi ndeji jiiɗa on facebook ɓe nan toon deƴƴi ndeji ɓe nan to ɓe nanga fof en naftoroma jamma tokkiɗe sa acci ɓe mbima woy sa gaccuɗa
sa ari kadi ɗum ka yaade hol mo nafoore mum ceerno sa haali ka keeɗo haala neƴƴa kadi loroɗa deƴƴa loroɗa kaala wi ka keeɗo haala hol yartete hono yarate sa deƴƴi a yiyata kaala kadi wi ka keeɗo haala annaki sa deƴƴi arata sa haali wi ka keeɗo haala hol yarata an anen kam kaalen gonga eɗen jiiɗi mbaɗen en jiiɗa lelnen taw tampere ala hen loro ala hen tampere ala loro ala eɗen jiiɗi gollen en jiiɗa lelnen ha ñande mbawi gatten eyyi ɗum tan mbimi noon kadi en dukani en kaɓani ko gonga tan goɗen haalde nanowo gonga o jaɓo gonga woni hen aɗa hen won hen mbaɗa hen aɗa hen won hen mbaɗa hen aɗa hen won hen waɗa hen a ala hen yaltu hen jeeya haaju ma aɗa yiiɗi won hen won hen waɗa hen a yiiɗa wonde hen yaltu hen jeeya haaju ma taw wona tan kiɓen dental wiye ko nangga woni hen a woɓɓe gara ñam gone hen ha lelu may tan jiya corto dogo yalama men mbiya portable bongal nangam on saaha fuɗɗo haalde ɗum ma acce haalirde fuɗɗo mayde aɗa fuɗɗo haalde on kadi wiide portable ngal de wayri heeɗade danggal kam tawi mbiɗa yimaɗa heeɗo acca haalirde mayde tan fuɗɗo mayde tan wayri heeɗade boom ni waydi nadde boom to ara a yennade nata mo punduɗa a wunda ko koɗon punɗa a wundi hoorema mi wayri nadde mi wayri réseau en mi gomi to ala réseau en to gomi to ala wifi en to gomi to ala connexion naggam an a andi ka gonɗen kay ya tan to nelda yetto jomum itta haqqe ma e mum kono an yimɓe fanma hankara an hoɗa mi andade ko gonɗa mi anda gondirɗa an kam ko gonɗa ko piɗa fof keeɓa ko kalma min noon ka heɓto kala men an ñin fof keeɓa kalma min noon ka heɓto kala men mbiya ka jiɗɗo a walta jiɗɗo o no waɗirma ha keeɓa ko jiɗɗa ko mbaren ɓoɗoneya kalen gonga ceer kalen gonga wattinta eɗen ndendi eɗen ballodira e koye meɗen min keeɗen toon ga min keede toon so lewru maayi ƴette juuɗe mon mbaɗen poosi mon mbasa yurmade ballon dental ngal no yaaride yeeso ko enen fof ndendi ngal wona tan yaaji ngal ko addira ko ha walla ngal guila e courant wifi connexion barme o ɗum fof woni ko haaju neɗɗo woni ɗon o acci haaju makko o ganduɗa hoccitima o ganduɗa wottima o ganduɗa hirtima o ganduɗa ɗo ñalli ganduɗa ñalliri o ko yo ar tan tel tan yo ar so ara tan gasi tel ɗum ɗo arani so ari noon deƴƴen ndeƴo kadi ala ɗum wawa wonde ko wawa wonde ko kaalen gonga o lelnen gonga o gollen gonga wattinta eɗen jiiɗi mbaɗen no jiɗɗi waɗata ni ko jiɗɗa ko ma jaranma kala hunde ay ko jiɗɗa ko ma jaranma kala hunde waɗa ɗum ɗo jarani kala hunde ko erago noon faade e moɗon balle mon yo ngar 77 906 14 80 nanɗon jooɗi kala pinɗe en yetto on toon o jiiɗi Dieng TV ene ara mon jamma ñalawma nanne yetto kono ene yettata ko min oɗon jiiya ko winda hen ko yaa ko mbaɗa hen balle moɗon nde yetto so Orange Money so Wave so Western Union so Mono Gadam so Ria a anda ka mi andama kono ham gandal ngal mi andima ay ɓiyen ko naftoro nafe annen ay ɓiyen ko naftoro an tomaɗo o yiyanimo a andamo ko a naftirima gueɗal ngal ɓe goni kam Facebook yoɓani min hay mbuɗu YouTube yoɓani min hay mbuɗu WhatsApp yoɓani min hay mbuɗu on noon wonɓe heɓe ndendete balla min ɗum yaade yeeso min mbawi ko jangguinde addude e fewnude ɗum mbawi he minen komin mbawi koye mbaɗa ɗumin min kaɗata minen ko amma jawdi min ngala jawdi ko mbaɗi hen ɗum noon somin ngala noon mbatten deeƴen eɗen jogui seeɗa men ndendinen seeɗaji ɗi rente wonta hunde golla hunde ngo wonno kadi haala ka so haalama tan wiye ko haala ñarka ko mettinɗo ko ni ko na ala oɗon gandi gonga o addi hen ɗon ko gollude saabi Allah son pini kon dawoɓe keɓon kala moon mbaɗon haaji moon kanko ñalla e moon gila goo korka ha koko hande ko nogas jeenayyi oɗon jiyamo sono gondemo hañama hiiri johon kumtoɗon gaccamo ɗon on ganda humtima on gandana woori kadi janggo ko julde so Allah jaaɓi kadi on gandana no woori kadi ƴetten poste mon jehon juuloyon keɓon kala mbaɗen poste mbaɗen galli moɗon gatan gottata karon juuɗe woori yeɗon jaafo gacci hakke e mbattima wuuri jarama de gacci hakke
yo lawti tan ala ɗum nafani nafa gila suwa arde ƴetton juuɗe mum julmo wuuri o yo won juuɗe a julmo wuuri o yo naade poos gaddon renda o waɗa ɗum e barba makko ngone so ari somi julmo wuuri o on eyyi o wawa jabade on ko so